bandiraɓe yeɓoɓe télé ɗimmo El Mauritania, on calminama goto foof inde mum e yettode mum. Dental sukaɓe pelle men, halayɓe, boseyaɓe e yirlaɓe, mbaɗi no pottal pattam lamiwal ngam hollude nafoore dental fulɓe. Ɗum wonno ko ñande sappo e jeetati duujal hitande 2024 ko wiyete 18 mai 2024, toon to nokku innitirteɗo walla innirteɗo La Case, e hoore teddungal yontaɓe ɗin diwanuji ene tawe e ɓen Amadou Mamadou Dia, Kawyero Dia, Siley Adama Ba, bandiraɗo men debbo tedduɗo Sala Djigoro, Sada Wan e Amadou Tidiane Thiam. E nder hirde he, nalankoɓe men e awoɓe men woni rappeur en mbawi tawtorede ngam hollidde kedani caggal e hirde pinal he. Ko noon ko wayno Farma Mbaye en e wodɓe daaɗi mumen belɗe nanama toon. Ɓen yimiyankoɓe Pulaar kadi kolliri ko leydi million yimiyankoɓe ko tubakoɓe mbiyata pays au millier de poètes. Ɗum noon jokken e yebde koɓe kibluno ngam fayida hirde pinal nde, nde tawno ɗum waɗi ko yeeso ɗowowo golle yewtere pinal. Noon galle yewtere pinal yehino tawtorede hirde nde ngam hollidde bandiraɓe oɗo fayid mbaɗat toon. Sukaɓe e mawɓe tawateɓe e o nokku pinal e gandal kamɓe pottitte mawɗe, on calminama, on bismama. Nde taw noon noddude saɗaji ɓuuri sadde ko noddede noto hono no mbaɗɗo ni. Hande ina hawrita ɗo ɓiɓɓe yumma, ɓiɓɓe suudu Baba Woturu, tawi ɓen ko yirlaɓe, halayɓe e boseyaɓe, jeydaɓe e jiidaɓe, iwde e asli tawateɓe e nder Fouta. Hande noon jeeyama e ñalawmaji teskindi e gurdam Foutankoɓe. Nde taw noon fottiti ɗo ko jaale mawɗe leñol ngol, wondude e ɓen tedduɓe teddiniraɓe oɗo jamma, oɗo kikiɗo payodinɗo, tawi kadi ko ɓiɓɓe leñol ngol. Ene jeeya e mabɓe teddiniraɓe oɗo kikiɗo tedduɗo hono monsieur Amadou Mamadou Dia, monsieur Kawyero Dia, monsieur Siley Adama Ba, madame Sala Djigoro, monsieur Sada Wan et monsieur Ahmed Tidiane Thiam. Hoyreɓe teddungal hirde nde en gaynata tawi en bismaki nalankoɓe men wondude e gendiyankoɓe men, tawa kadi en kesitinali men, en kesitinali calminali faade e rendo ngo ngam ruttudeɓe ngal ngo notago fayodingo. On jarama, Allah yettama. Vive la consortium, vive Yakare Dubango, vive amical des élèves et des étudiants de Botto, vive la MJDL, mouvement des jeunes dynamiques de l'Ixaywa. Monsieur le Président Ousmane Sao. Tous les anciens aussi qui ont, mashallah, beaucoup sacrifié, qui ont tout donné pour l'amical. Hawaïa Tatoumindja, Hawaïa Tatoumindja, Tidoya Nahandi. Parce que quoi, Mijoj Mab Mingandi, Yimbe Mbawa Timoud, Yimbe Mbawa Ta Hersed, Yimbe Mbawa Ta Huled, Yimbe Mbawa Ta Fetched Gedal. So, tu as vu que Fetchi Bender Koy Mab. Et je remercie aussi à tous les membres du consortium, Wani Halaybe. Yontaabe ɓe ina wonde boseyaɓe yontaaɓe ɓe, mais surtout kam minen yirlaɓe ɓuurmo yontede. Et surtout l'objectif de l'objectif de consortium ko yidde findinde, ko yidde andinde, ko yidde aussi siftinde ko yimɓe goni ko. Parce que neɗɗo so tawi a anda tarikh ma, so tawi a anda gonka ma, so tawi a anda ko gonɗa, anda to gummiɗa, so tawi a liggoraki ɗemgal ma, hay sinno a nafi ko hoore maɗa tan kono a nafata hay goto. Assalamu aleykum wa rahmatullah.
defte Allah jodi en jetti ilallahu taala ala lamdo laami be laamaabe en jetti Muhammadu Badjo Aminata Abdullahi en jetti hoobe diine e hoobe aada en jetti Alhaji Mamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Hammat Sawakuno boydo gadeji jamli to daara halaybe namadel suraabe pangel tousoobe ligge jikke saraba moule jettirdan cerno Moussa Saloum Kabe ko gorko mo cila e jeejengo natti wodude botto jeere jeejengo wuro Samba Takko Matal Karim to weli gardo metta jodido koro kaw mammo chamel pam mama dama gura ko gorko mo tunode alwadi de hatta jewade Sittinambo hanki mobe men
ndirdum e yante men hande ni wayla ni jibe hande ulawo si bayon tan me hande bandirabe ni wayla ni jibe hande ulama fayama koyon tan men garo hande wo yonta hande yonta hande gare pelliten yo won dande men bele bamta yonta hande gare pelliten yo won dande bele bamta non yonta hande gare pelliten yo won darde men kame bamta yonta hande kare peliten lawandarde medede bamtar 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 eyo yonta hande kare ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي كورادوم كو بانيرابي تدوبي اون تشالمينا مون جورام اون جاتام سيك الا سيلا بكالي فاندار سي 3 بكالي هولكو اون كواليسيون حلايبه يرلابي بوسياب ادم باي فار نورات وند سي لا بريمير فوا كونسورسيوم تاكو بيل سوكابي en mbadadum ko wire woni halebe hirla bosiam kala mo ngara merci pourquoi en wade pourquoi halebe hirla be bosiam hakun hirla be halebe deja on majan ko won don nan don dendiragal nan don ala ko bur dendiragal tiidi medina saha gore go fofne hala ngananda ho ma hal fannuji ngura leydi mum en e woni san hedi bi kam be peut-être wona e murtanabe mbi mi minen em jigi faydagal gongal gayen ngal wiyete ko dendiragal kambe ngona halan kam ko wiyete ubuntu ubuntu firti je suis parce que tu es min bimi on a mieux que ubuntu parce que on a dendiragal quand tu viens dans une famille où ton dende où on kan est chef de famille en baba o sa ari tu t'imposes malgré tout t'as pas besoin de dire ko nimbi hem to ngumi do jartem dum ko dendiragal jabi dum donc la cohésion sociale way ardu tan ko à travers dendiragal à travers chatidagal à travers gere kewre ngandama faare culture donc bandirabe o punte koy mon njange ngone ko jido wonde ko mais partner de final mon musibe teddube yebobe telel mauritania ko weli dumata ko ko adinde eden ngayna hirde men njettor tenktudo faade e ben sukabe rewbe e worbe halaybe bosayabe e yirlabe jogibe ngo mejo rimdungu be njaraama be beltanama ko non kadi njettor men faade e ben nalan kobe men yimiyan kobe men teddube e ben arbe tawtorede de hirde final woppube haaji mu men en gaynata en kuccitani njettor men e tele el mauritania dimmo e arde hufte de hirde on jaraama onon horebe teddugal hirde de on calminaama on jarnaama do e den gonene jam ha saha goddo kodo goddo
Audition en modernité, Bam Tchem Fouta Tchirwa. Mamou Demba Ba, pour
Thank you.